aussi ɓey ɓe ƴettuɓe saahi jumu jentagol meme salmini on men landi ke sitana ala e moɗon hande e juma nogo e jeɗɗi lewru mai 2022 saahi on fewni ko komin andin ton ko pewndi ka meɗe kono ko watti komin addana e on toɓɓe ɗemin tindori hande ka kumpiti hande mi fuɗɗoto andigol o wonde colonel Mamadou Mboya kankadi o ɓanti konngol ko yowodire kuppugol ɗi kuraji ka nokku men konakiɗo ha koɗolu men nder kankadi o nodditi kañum ardiɗo on ka nokku kuraji wonda e wattu haɗɗil e on taɗigol ɗin kuraji noon sondowo e saahi ka leydi men laggine ɗonde sewi ɗo musidɓe mi andinan ɗo fayin kanko colonel Mamadou Mboya o nodditiɓe o lammini ɗoɗe ɗum noon ko ministre ɓeɓe wonde mayɓe wattu haqɓile konguɗi ɗi ɓe yewtata ɗinɗe ɓay wona campagne ɓe jokki me wertana yon ko ɓuuri eniɗe kumpita ceeɗara e tawta ɗe ɗo musidɓe me wertana on ɗeɗo fof joni kumpital saɗi mon ko tooli jama jentiɓe men min fuɗɗo to yewtugolon hande jumannoga e jeɗɗi leru me en yewtata ko atti kon fi hajju on hikka ka meɗen laguine ɗoɗe batte ɗi duuɓi feƴƴuɗi hiɗon andi leydi men laguine ndin har heɓani feere no yimɓe ɓen iwira ɗo yatele makka hajju ɗum ko immode kañum o ñaw yaltunoɗo ɗum ko coronavirus on awa hikka kañum e leyɗe arabu ton woni wawi newnande leydi laguine wonde jama on no wawi iwde ɗoɗe yaaha hajjugol tonɗe awa ɗon noon ɓe toɗɗike wonde ko yimɓe guluje nayo e temeɗɗe jowo e noga e jeɗɗi woni ko kamɓe koɓe newnani yo iwru leydi laguine ɗoɗe yaaha fi hajju gongol awa kañum ɓen hajjiyankoɓe ɗonɗe hara hiɓe landa wonde ɓe timmin kañum kadi e ɗi a ɗi ɓe konguɗe ɗi ɓe wonana ɗoɗe ɗum noon ko wonowa heɓugol taw yoɓugol e million capanɗe jeego mbuuɗi men fran laguine ɗin ɗon ko wallinteɗi ka banque centrale awa tawa jomum hino mari passeport ɗum noon ko tawata ko passeport ji tawata photo ji ɗin ko keppaɗi ka ordinateur wiyeteɗi passeport biométrique awa ɗum ɗon kadi tawa jomum hino mari carnet e ko tawata o yewi o daari cellal makko si wona ka labitani men donka tawa ka ñasidin so wona ñasidin tawata ɗo koye labitaniji men jani ɗin ka nder laguine ɗoɗe konaki ɗoɗe maka koɗoli meɗen awa ɗum kadi tawa hara jomum no mari carnet tawata jomum ƴetti pikke fi kañum e ɗe pikke haɓotoɗe coronavirus on tawa ɗon kadi e jomum e ɗum wona coronavirus e pikke kadi fi o nawnare say boɗejo on tawa jomum ƴetti pikke fi ɗum ɗon jomum hara ene wawi naɓude photo ji ɗiɗi ɗin photo ji hara ko dane dane waɗa ɓawa mabɓe addoɓe tirade kadi ɓe yaha kadi ɓe jentina cardanté mabɓe on ɗum ɓe waɗa photocopie makko ɓeɗe wallina ɗiɗo kadiji fof si ɓe wawa heɓude feere e yawgol ngol hajjugol ngol ka nokku makkatuɗe kumpital sewi ɗo musidɓe en yewta fiɗi kuraji mi holli on wonde kanko colonel Mamadou Mboya batte ɗi kuraji ko woni e taɓire sondo wo sondo gila ka koɗol men konakiri ɗoɗe gila ka men konakiri ɗoɗe ha ka koɗoli men awa sondo wo sondo hara kuraji ɗi ne waɗi yaaha ara e nder batte ɗum ɗon woni kankadi colonel Mamadou Mboya ardiɗo leydi men ndi ƴetti konguɗi ko yowodiri e ɗum ɗon ɗum ɗon noon wonde o nodditi kanko ardiɗo on ka nokku kuraji ton ɗum ko abiya silla wonde wattu haqqil e fiɗi kuraji ko woni e yahude ɗum noon gila ka nokku men konakiri ɗoɗe ha ka koɗoli nder wonde wattu haqqil ɓaɓe jonnani konguɗi fuu ko yowodiri e ko honnu woni waɗude si ɗi kuraji no wadde yaaha ara awa kanko ardiɗo leydi men nde holli wonde kañum abiya silla e wattu haqqil dara ko honnu woni wadde ɗum ɗo o wawa kisan fi o heɓɓa fino kuraji ɗi watta e tabitirde ka leydi men ɗo ko ɗin konguɗi woni ko Ousmane Gall weɓitani e batte tummodiral mabɓe waɗugal ngal ka nokku zérécoritoɗe kumpital sawi ɗo e yewta fi alaji sellu dalen jallo ɗon andi alaji sellu wonini kankadi e batte kafi woni saahi juttuɗo kanko himo kale e ɗerdenankoje kono wondimi weɓitani o wonde e kañum ndemo joɓere kippude fi haɓagol kañum jawle hippaɗe ɗen ka leydi men ɗoɗe ɗum ko CRIEF woni kanon kadi ɓe nodditi élage sellu dalen jallo ñande tene sappo e tati lewru juin ɗum ɗon noon ko bimbi haray kanko yaruɓe yitida ɗum ɗon noon ko batte teforeji ko ɓe woni e tefore fi e jawle hippaɗe ɗoɗe fewno ɗo ka tigui tigui laaɓani tigui tigui ko honɗum e honɗum woni koɓe habbore sellu dalen kono eɗen humpiti wonde findu mouradou o avion président on tawata ko ndemo joɓere erguine woni ko jeeyi hino tawa kañum kadi e kañum e ndumuradu ɗoɗe awa nderdu kañum konko o sellu dalen noddita ɗon ɗe buyi kañum kadi woni ko ƴetti konguɗe telemaka mojoɓere UFDG ɗum noon tawa e mabɓe docteur Ousou Fofana ɓayno gandi kafi ɗum yalta tigui tigui jeeyaɓeɓen ka mojoɓere UFDG wonani ko weɓiti konguɗe panɗe kono yeri weɓituɗe ɓen wonawa docteur Ousou Fofana kanko holli wonde fewdo ɗoɗe kafi ɗum ɗon walla awa hara kamɓe hiɓe jenti avocat ɓe mabɓe ɓen ko fi ko ɓayi woni noddita non gon koye juuɗe
kaka be woni ko watta e sokeje muuden haray ko ben don kadi be jentoto fiyo ben hollube laabi ko laabi hondu e hondu woni be rewata ko dum wadi fewno do hebi habbi fewno do fus ala ko be wawi sina habbagol anda ko hondu woni hondu be jento kanyum kadi wajuji ko avocat be ben wallata be ko wonde makko hondu me haale e wadude ba dum do e nay muradu ko tawata ko fi jawle tunde fi politique fono dillodre muuden donc be be watta haddi be jento taw be anda ko hondu woni hondu dum ko tawata ko wajuji kanyum avocat be woni ko be e jentoto awa kanko Francis Haba dum non ko ardido de mo jobere IGDD dum ko tawado e de mo jobere mabbe janere anad on kadi woni ko jetti kongudi ko on woni ko webe te fidu wonde nodditegol elage cellulaire e de mo jobere Kriaf kanko dum don woni ko ngaldini mo ko fi hondu kanko himo fellit wonde elage cellulaire sikitaaki hore mo himo andi kadi on ko labudo ko fi kanko himo andi elage cellulaire o gollidi elage cellu wona ade yiddo mo fo mafa wona ade yiddo boylare ko ade yiddo teddingol hanane ji himbe ko ade yiddo golle mum fo e wade der labal kanko himo anditi wonde fewno ngulamo ciulano fewno mo jobere anad den nabi kanyum kadi kaydiji me hore landal ji be faala be webutuno yeso ardide be wonde ma be urtu tefude accita teforeji fiyo be labbe fi o war horeji waddi kaleedi men lagina don ha e jawle hippaade doore aw dun do fono wadi ko dadi kanko himo buri fellutude wonde ma sellude len jallo tuna wonde ma no be mijorno aw ay fus o sikkitaake hore muuden kono bayyi mo haani labbinde hore makko holla jama o fo wonde ma ko toni yewtira baa makko are kanko mo andi sellude len hewtay do tiindeda e be fiyo laban jama on fo wonde kanko selludale o sikkitaake hore makko e tunde hay fus ko tawata eno yowondire e hippo jawle ka leedi men lagine doode woni kankadi e Francis Haba mujayado ardido ne mo jobere IGDD jeyado e de mo jobere jenere anad woni kankadi di konguri doode di o werti e muuden fi telema noddutugol elage selludale jallo ka mo jobere e CRIEF dum ko nyande tene sappo etate lewru juin hôpital Sami do musibe yewtay fi colonel Mamadi Dumbuya kankadi do woni ko o nodditi kanyum kadi ministre be makko men fo wonde mabbe hina ambassadeur be wona wonam be leedi lagine din e leedi adne akoji wona wonam be e kanyum kadi region ji mabbe ne kader gouvernement o ngala e den gouvernement on wonde be ko ne gollande ko leedi lagine din fo o nodditi be wonde ma yo be wattu haddit ba hina campagne be jokki e kongudi di be yotata din yeso jama on be molo kadi yettugol ahadiji yeso jama on dum do fo na hunde hanude be watta den modja e jikkuji mabbe din e kondi ngudi di be webi tata din e kanyum golleji mabbe din e yeso jama on be anda ko jama on fo woni be gollande wona campagne be jokkido wona jinyingol jama on be jokkidode yo be wadu kongudi ko tawata ko kongudi fottinode jama on ko kongudi addode jonnondal juude fi tambita golbe ka leedi dode tawata do hina ko yowndire campagne electorale yo be watta ele fodja e telema e yowtere jidi be yotata e yeso jama on hôpital Sami do mi andina on do be golloobe dum ko garde communaux be dum ko gardi be wombe kippu gollidude e commune ji men din doode be kadi woni lebbi jeego ni be yoba kan joddiji mabbe awa dum don be kadi kanum kadi woni ko bangini kongudi mu ngande kambe be holli be yaata greve ko fi golle mabbe ne ino tentini wonde makko be jokki to golleji mabbe ne ko satti wo ko satti awa wadini lebbi jeego kambe be hendaaki joddiji mabbe e der no woni ko be windi kaydiji be hewtini e yesoɓe ɓen ɗum noon ɓe holli wonde kamɓe e nder kaydiji wonde ɓe landiti wonde yesoɓe ɓen yo wakkilo yoɓa ɓe joddi mabɓe ɗi lebbi jeegonji feƴƴude e nder ɗo yimɓe landiti kadi wonde mabɓe yo ƴettanɓe feere fi e addangol ɓe nokku tawata ko ñameteji mabɓe ko heɓoto harano weeɓi ka nokkeli mabɓe tawa kadi noon hara ko kamɓe ɗum ɗon woni ko wallitotoɓe go sengo ɗon nde ɓe landiti wonde ɓeydi tangol kamɓe kamɓe gardiɓe ɓen ka commune tonɗe ɓeydi tangol ɓe mbawdiji ha e wallugol ɓe tawata kamɓe kadi ko ɓe jeeyaɓe fonction publique walla ɓe ɓe ɓeditana ɓe conci uniforme ji mabɓe ɗin ɗum ko teniji mabɓe ɗin e nder ɗum ɗon ɓe holli wonde golleji mabɓe boy kamɓe hiɓe ɗo hiɓe andi ɓe wakkilani ɗin wonawa ka ittugol ngol jama o ka nokku kaɓelen toɗe ɗum wonno ko satti fata woɓɓe barmi ha ɗiɗo e mabɓe wonno ko lajal mu huuɓi e nder ɗum ɗum kadi tawata ko kamɓe kadi kippi fiwata jama on joma autoji e motoji yo daro ko darere wo e nder lawolngol sonje jama lottuɓe ɓen ko kamɓe woni ko kippini ɗum ɗon wonde so ndungu ari ko kamɓe kadi kippi wonccutugol fosseji ɗin wonccita laaɓi ɗi sooda woni sooda
o tawata le jomu no wawata hebu no wawa ebude nyabbele e nder dum inno kele metto defi kambe be wakkili ko kambe kadi be tawa e golleje buymodi de be lenti e mude tawata kambe o garde kominobe ibe jokki fi dum don ko dum wadi kambe be holli wonde be tori yesobe be e wattu hakkile mabbe wawa be yobude jottiji mabbe ni baagila lewru de samraddi do kambe be yoba ka joddi mabbe ni awa dum do fen do gonda mabbe da hino bitti woni ko be nodditi be wonde burtu warta da hakkile mabbe fi be waaw kambe kadi e jonutube joddube mabbe watta hakkile mabbe watta hadil e di landalji de be wadi do e der kaydeji be hewtini e yesobe men ben ka leedi men lagine do de humpital sey mi don e haykindiya kindiya kadi e yewtay fi sattano o essence o fewdi ton fewdo do de ko hondo no woni be balde tawi kat istaka pompiji essence katigi tigi essence on yino satti tawata le be joma bidonji arobe yeyta sodi taka station yeyta tigi tigi be no yeyde litre essence hakunde guluje no ga joy guluje chapantati mbudi men lagine do de tawata dum do le ko hunde sattunde ni ko fiya yowondire dum don woni hay passe beedike ko tawata nokkel ko hayno da guluje 30 francs tawata joni ko be guluje 2 francs yobe ko fi beene sodude essence ko satti ka pompiji essence ka tigi tigi otoji e motoji no dari otoji na ngai ala hebu no rewira ma no turnira ko fi don on fo hino biji won dum be wewti wonde ma joma bidonji NCR ko be woni beede tudde mbudu guluje mbudi mede fi yobe pompade ka ka bidonji mabbe aw ko ben don woni be pompo be ka essence woni burtude bandu tudde buri idi kambe joma masinji en dari be hino dabude essence ɗum ɗo ko hunde sattunde ni ɗe ɗum ɗo no arde sattingol awa sonnaɓe wowɓe bakade hewta ka makiti kindiye ton ɓe holli wonde hay maafe ko ɓe wowno ko sodde joni ko ɓeɓe itta passe sattude ɓe ɗuyta ɗum ɗon ka dépasse mabɓe si ɓe ara ɓe wawa sodude maafe awa ɗum ɗo kamɓe ɓe holliti wonde awa de yo jama o yessoɓe ɓurtu e faabade ka nokku tonde ko fi ha o saahi ɗo ɓe humpitaki ko honno woni saabu sattugol essentiel ka saare kindiya humpital fanya lutita kindi ayo ten fi kun jum kanun kadi e dola kun kanu ku komo ya tonde dun no mi andina on do aw ku woni dola gongol jube ben kanu ku kindi aton woni falama hebude dola fi den tini wondema jum kun dubi joy wonno ko dola nyande no ga lewru me feddundu dun ko yono ku damma kaniya wonno gorko mawdo mudubi chapande jeego e goddum o dole no kun jimu nonde awa asewe jamma no wetude e ala wonno kadi kun jum kun dubi sappo dun ko asewe no wetude ala noga didi lewru men jum kun dubi sappo wiyete kun Aissatou Conté woni kan kadi ko nanga joga kun wale juude be bandi be doli be mo e juude mabbe tonde si be wawi hettude kun bimbi dun ko wadi ko wono ku ko mo yanu ko sare kindiya awadal don kun jum wonno ko webiti wonde ko kanko e gorejo makko wonno ko yaltidi arbi jindude takko ko mabbe don ko don woni ben sukabe dido jogi be pinkaje e alaaji barmini di woni ko nangibe gorejo makko wawi dogude lawo kanko be nangimo be nabimo ka mabbe ko don woni ko be dolimo e balde be lanni be jogimo don ha bimbi be inna si o sonki be waraymo weti bimbi ko bay weti si be jetti fere wonde ma hibe artide jinku ko be ittino kun don awa dun tawi kan e batte kawtewal mabbe wiyete do lawratu jallo ko sediti wonde batte ko be yani kun jin ko don woni ko be holliti kawtangal fu be dabbiti kun jin e cende den fu e wawan kun yitude ko bimbi den yande takku futuro woni ko be yi kon jiw sukaabe dido hino jogi ko hino addude kon ko foma ko hi ko wadi jiida ko do woni ko be noddi faabe suka goto en dogi kono Allah wadi jama on batte ko ari kon hennyuno dimmo on e juude be waawi mo nabude juude datiti dari en awa batte men non ko yotti tonde kambe katigi tigi be accuno e juude datiti dari en be holli wonde be burtude e tefore kon jiw ko nama kala butan be holli wonde hi ko non tigi woniri kon jiw kon dola ma e balde awa faggitani do on don goto hennyaado e juude on don hino juude dariti dari humpital musibe be ko reedo computer me manno ko me watta e sokeje mum hande hay sa e jaro jidi si Allah wonewni wassalam